alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E oɗo ɓen ñalawma aljuma moƴƴo malaɗo en hawre capanɗe tati lewru korka alhamdulillah rabbil alamin. Eɗen gandi kam lewru so ari ha capantati hankkadi kam ari hankkadi jaabi ha tirde wadde janggo aseto so allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon ko julde korka wonande Madina Gounass e dendagal ko takki eko taari e hunde e nder leydi Sénégal. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓe koɓe Nangue TV on jiiɗi kaɗo juma garɗuka laabka labaka celluka tiidka jotka machallah e ballal kaw Alaji Abdoulaye Wole Ndiaye machallah waɗi hen golle tiɗe golle mantiɗe e ngal ɗo boowal jaajgal on ji boowal ngal fof waɗa hen ko pavé machallah ganduɗa pavé ko hunde serde alhamdulillah min wonno ko l'islam immanima kanko Abdoulaye Wole Ndiaye diina o e sunna o e jokkiramde kono kadi e yidde Madina Gounass e yiddemo seere Madina Gounass ha tengde Ceerno Diamma Tidiani Ba kanko Alaji Abdoulaye Wole Ndiaye waɗi hen ko mantini machallah oɗo karo e coukeyas tiɗɗo juɓɓuɗo alhamdulillah min taw ko jawdi lamdi cer ndi o jeeyno hoore makko ndi o liggani hoore makko o waɗi ɗum e wuuro Tidungo Madina Gounass e nder juma ka leegal sifaw 1973 Ceerno Diamma Seydou nangui leegal ngal nangui juma ka wiɗo ko juma waɗi ɗon hayre alhamdulillah min guila nden juma ka ene wuuri ene huutre ha Allah addi Abdoulaye Wole Ndiaye hedde 2021 2022 ha 23 gartugol Alaji Abou Ndiaye Mahamadi Tindi mandi juɓɓudi mantiniɗo alhamdulillah alamin machallah. Yeɓe on koɓe Nangue TV min jaa padduɗen almami o Ceerno Bachir Ceerno Ousmane Thiam kanko julnata juma ka wallodiren Ceerno Hammadou Diallo Ceerno Abdoulaye Ba en Ceerno Hammadou Siraji en Ceerno Hammadou Kalidou en machallah dennagal wallodi mabɓe kala e kuuɓal ɗum noon o saha ko bawol juma ka gonɗen jehen nder ƴeewen no juma ka woniri alhamdulillah alamin. Alhamdulillah eɗen ɓe fof Nangue juma ka bandiraɓe ɗo garda no moƴƴi alhamdulillah rabbil alamin. Ko ɗo almami o ardata Ceerno Bachir mo Ceerno Ousmane Thiam. Assalamualaikum. On juurama de alhamdulillah. Assalamualaikum. On jarama de alhamdulillah ini masyaallah. Dan juga gaya moƴƴo Assalamualaikum.
alhamdulillah rabbil alamin. Cheikh Bachir Cheikh Ousmane Thiam ari alhamdulillah rabbil alamin. Donc ɓetema ko délégation makko juulal juma ɗo e juma Sifaw. Alhamdulillah ko samdire sukaɓe alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Mashallah. So alhamdulillah, insyaallah. Alhamdulillah. Oke, masyaallah. Ya Muhammad Seydil wallahi jaram yow balle Cheikh Mahmoud Ba walla ɓenni walla Cheikh Mahmoud Ba wallumo Mahmoudou Hawa hawtani jarama de masha Allah jarama yawo jarama de Allah jaɓanne jarama ɗumni yeeso walla jula yeeso waɗi pare suuji fa ɗiɗi ya marhaba jarama yawo Assalamu alaikum warahmatullah.
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد فيا أيها الناس إن الدنيا دار لمن لا دار له ولها يجمع من لا أقل له إنما هي دار فناء وغرور ومصائب تنسي كل سرور عزيزها ذليل وكثيرها قليل حيها يموت حيها يموت وخيرها يفوت حيها يموت وخيرها يفوت ولا يركن إليها إلا الأحمق أعمى البصيرة والدار الآخرة هي المرجع والمآب وتقوى الله خير زاد وأكثر ثواب فاتركوا الغفلة فما بعد الحياة إلا الممات وما بعد الوجدان إلا الفوات وما بعد القصور إلا سكن القبور إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عباد الله إن الفرح بالدنيا هو الغرور بل الفرح بالآخرة هو السرور وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الدار الفانية وبادروا بالأعمال الصالحات فما عند الله خير وأبقى ولهو الدنيا أشر وأشقى فطوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد
اللهم اردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين الله الله بسم الله yewdiren sappeji ɗi no moƴƴi potodiren Allahu akbar بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما دحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم اللهم أنت وأدخلنا الجنة دارك دار الصلاة تبارك ربنا وعلينا بالجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
yimɓe tinno e silki heen moƴƴi ballondiren jinguen ɗum tan non nodda heen ko almuɓe ɓe gowɗen wiidani noon kala bawɗo tawtoreede ko duwaw ene nafa aduna e lahara taade noon ken haajuji ɓoli enen kam ken haajuji ɓoli jiiɗa fof ne rowndi haajuji ha heewi mo jiiɗa fof ene rowndi haajuji ha heewi qur'ana noon no gayni haaju fof qur'ana noon ene gayni haaju fof hay sa wona jannguɗo hay sa wona jannguɗo sa yiyata bindi sa yiyata bindi ngara kam jooɗoɗa tawtoreɗa ngara jooɗoɗa tawtoreɗa ha silke o joofa ha silke o joofa ha duwe tawa aɗa tawni heen haajuji ma fof tawna heen haajuji ma fof tawa aɗa tawni heen haajuji ma fof tawa aɗa tawni heen haajuji ma fof ko duwawo mo ruttataake ko duwawo mo ruttataake ñanden tan en janngiɗo suratu yasin ñanden tan en janngiɗo suratu yasin moƴƴereji gonɗi heen moƴƴereji gonɗi heen laawol mum gootol no humti haaju aduna e laakara ene humti haaju aduna e laakara kiba noon tawi ko deftere nde fof kiba noon so tawi ko deftere nde fof jannga saka noon taw kadi ko dental kadi janngi taw noon kadi ko dental janngi ɗum wona mere ceerno suɓani en ɗum wona mere ceerno suɓani en ɗum batten heen haqqillaji no moƴƴi batten heen haqqillaji men no moƴƴi tawtoren en silke o tawtoren en silke o ha so yimɓe caakima tan caako ha so yimɓe caakima tan caako wona so yimɓe calmini tan caako wona so yimɓe calmini tan caako haade kay silke no woodi haade kay silke ene woodi so wona taw ngantu ɓuri mawnude so wona taw ko ngantu ɓuri mawnude tawtoreede ɗum nde no moƴƴi tawtoreede ɗum nde ene moƴƴi yo Allah jaɓan en yo Allah jaɓan en Allah jaɓan en golle men moƴƴe yo fof Allah jaɓan en golle men moƴƴe fof o yaafo en ter gitte o men yaafo en ter gitte men Allah fewnu en fewnan en yo Allah fewnu en o fewnana en ɓesguji meɗen waɗi en jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗi en jaɓaɓe jaɓanaɓe waɗa en hawruɓe hawridinaɓe e waɗa peewal en hawruɓe hawridinaɓe e peewal o ɓumtan en haajuji men dagiɗi o fof ɓumtana en haajuji men dagiɗi fof o waɗa en heeriɓe almuɓe cheikhana ahmada o waɗa en heeriɓe almuɓe cheikhana ahmada tijani radiyallahu taala anhu radiyallahu taala anhu o sellina rafiji ɗi sellina rafiji ɗi o yurmo o yaafo mayɓe men e dendagal mayɓe julɓe o yurmo o yaafo mayɓe men e dendagal mayɓe julɓe Allah jaacinɗanniɓe men yo Allah jaacinɗanniɓe men o ɓeydanaɓe toon newyaji keeriɗi o ɓeydanaɓe toon newyaji keeriɗi kala goto ɗo dillinta sababu ɗo kala goto ɗo dillinta sababu ɗo Allah waɗan ɗum ɗon barke Allah waɗana ɗum ɗon barke hen udditare e yaajeɗe waɗana ɗum hen udditare e yaajeɗe ko jooɗiɓe e ɗanniɓe fof jooɗiɓe e ɗanniɓe fof Allah waɗir noon yo Allah waɗir hono noon Allah ɓeydu newyaji ɗi yo Allah ɓeydu newyaji ɗi dartoɓe gande ɓe no yo Allah newnu laartoɓe gande ɓe yo Allah newnu gila e qur'ana o ha e jangdeli keddiɗi ɗi gila e qur'ana o ha e jangdeli keddiɗi ɗi fof o waɗa hen barke o waɗa hen barke o wadda hen faamu o wadda hen faamu rokka en naftorade rokka en naftorade jahi rasulillahi jahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam Allah junnam en gurdam ceerno men yo Allah junnan en gurdam ceerno men waddanamo hen cellal e sembe waddanamo hen cellal e sembe o ɓooya ɗowde en e ardade o en ɓooya ɗowde en e ardade en o ɓooya naftude en e fewjande o en ɓooya naftude en e fewjande en enenne ɓooyen naftorade mo enenne ɓooyen naftorade mo ɓooyen jabde fewjanede ɓooyen jabde fewjanede ɓooyen heddade almudagal ɓooyen heddade almudagal ɓooyen kadi moƴƴinde ɓooyen almudagal moƴƴinde almudagal Allah jaɓana en almudagal ngal Allah jaɓa
jaɓana en almudagal ngal o jaɓana en fergo ngo jaɓana en fergo ngo o rokka en fandinde o rokka en fandinde jaahi rasulillahi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Allah jaɓana en korka ka yo Allah jaɓana en korka ka jaɓana en dewe Allah ɗe o jaɓana en dewe Allah ɗe o jaabo duwawuji ɗi o jaabo duwawuji ɗi o jaɓana en silkeji o qur'ana ɗi jaɓana en silkeji qur'ana ɗi o jaɓana en nafilaji o ɗi jaɓana en nafilaji ɗi o jaɓana en sadakeji o ɗi jaɓana en sadakeji ɗi o jaɓana en jokkere en o ɗamde jaɓana en jokkere en ɗamde ɗum ɗo fof waɗama e lewru he ɗum ɗo fof waɗama e nder lewru korka he fof yo Allah jaɓan en o fof yo Allah jaɓan en sikki ala ko jaɓ sikke alane ko jaɓɗo yo rokku en fandinde yo rokku en fandinde oɗo kala ko waɗa e lewru he moƴƴere nde wonno kala ko waɗa e lewru he moƴƴere nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam wi ɗum koko jaɓete tan ɗum koko jaɓete tan kala ko duwa hen koko jabete kala kadi ko duwa hen koko jaɓete mbiyeten tan koye Allah hokku en fandinde mbiyeten tan ko yo Allah rokku en fandinde ñalawma hanki o en ciftini ko fati e mudduji ɗi ñalawma hanki o siftinanoma ko fati e mudduji ɗi ha joni kadi ko ciftingol tan ha joni kadi ko ciftingol tan ɓeyduɗen wattude hen haqqillaji ɓeyduɗen wattude hen haqqillaji saha saha fof ceerno siftina en saha fof ceerno ene siftina en ɗum mbi wonde korka kala ko manki hen o wi korka wonde korka kala ko manki hen mudduji ɗi timmitina ɗum mudduji ɗi ene timmitina ɗum korka fof e moƴƴude korka fof e moƴƴude fofde e mawnude fofde e mawnude ngabbata dow ngabbata dow windataki e kayitaji ma windetake e kayitaji jomum no hakkude asman e leydi nana hakkude asmane e leydi ɗon ɗo mudduji ɗi jaltina on ɗo mudduji ɗi jaltani so yalti noon so yalti noon ko nden korka ka jaɓete ko nden korka ka jaɓete e kala ko rewano hen Allah kala ko rewano hen e Allah kala ko duwano hen kala ko duwano ko hen nden jaɓete ko nden jaɓete en gandi mudduji ɗi ko hunde en mawde gandi mudduji ɗi ko hunde mawde mbaɗen kadi no poɗɗen waɗirde ɗum mbaɗen kadi no poɗɗen waɗirde ɗum wonande yaltinoɓe gawri wonande yaltinoɓe gawri fewna ha feewa fewna ha feewa ɓe gueto ha ɗum seno ɓe gueto ha ɗum seno yaltinoɓe marone ko noon yaltinoɓe marone ko noon yaltinirde kalis nde kadi ne sella yaltinirde haalis nde kadi ene sella kala goto tan no newrani ɗum kala goto fof no ɗum newanari ɗum newinani ɗum yaltinde ko yo yaltin tan yo yaltin tan wase tawlede waase tawlede yo Allah newnu yo Allah won ballo yo Allah newnu yo Allah won ballo jahi rasulillahi bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam bisimillah dokkodiren duwaw bisimillahi dokkodiren du'aw ganneɗen hen hajuji ɗi foof ganniyaɗen hen haajuji ɗi fof fatiha e salatul fatiha e salatul fatihi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yalla jaabu duwaw yo Allah jaabu du'aw Seydi Diallo Seydi Diallo Seydi Diallo amin Seydi Diallo amin Seydi Diallo Seydi Dia machallah ceerno Ahmad Baro min beltima noon jarama Seydi Sow ceerno Ahmad Baro no laggi rafi o machallah